Eyyi, ɗum noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, bandiraɓe am fulɓe, yoɓe mbimi, wimi e wimami, ɓe funnangue, hirnangue, sahale ɓaleri, jam wale men. Caggal yettude jomiraɗo joom baɗe bawɗe ko julde e rasulu makko ɓurɗo ɓurnaɗo yimɓere. Ko daminata korsuɗo Abdoulaye, timmode annabaɓe, goɗɗo gila hay hunde wodani e kala ko wodi, wodiri ko sababu nde mum. Bandiraɓe fulɓe, mi salmini on. Hande jinnoɗen haalde ɗo koko fati e jangde sukaɓe. Ngam soynade men walla yiide men hen yebare mawnde wonande jinnaɓe, yebare nde ɓe jogui ko fati sukaɓe ɓe, ɓesguji jangoji ɗi. Tugganma ko jangoɓe duɗe Qur'ana, ha wonɓe e jangirdu école aji. Yebare nde ko ardi fof, cukalel ɗo famɗi ɗo o anda ko nafatamo. Ko on ceteɗo. Ko biyeteɗo waɗirni, wattirni, daro ɗo, ɗum ne moƴƴi, nangu ɗum moƴƴani woppi. Kono jinnaɓe ɓe ene mbaasi yurnade jangɗele ɗe ɓe jangata nde, ha tengti noon e jangde français nde. Ɓiye ne yaha école fodde lebbi 9 e hitande. Ganduɗa tan komo yaha école, ganduɗa tan ko omo janga, kono beele an aɗa watti hakkille ma oɗo on jahowo école omo yettoyo walla o yettoyta. A ummota ko jaha école namdoɗa janginowo beele kaari ne aray waktu walla ala. Beele ne waɗi ñalawmaji ɗi o yettoto, ɗi o arat walla ala. Ɗum ɗon fof an jinnaɗo ko hunde nde ponnoɗa wadde kono a waɗata. Sahaji kadi e janginowo won erreur aji ɗi waɗata hen. Sabu aɗa yiya mbo, aɗa yiya cukalel jangowel ngel arata e waktu. Tardowel sahaji kala, kono a namdota ko holko woni sababu, kadi a yettinta jinnaɓe makko holko woni sababu. Ha mbawa andude beele ngel ɗo tardinta ɗum ko wonko gollata ko adinde ene ara. Walla ala, wonɗo joɗoto ene fija, e ko ɗum tardinta ɗum. Ɗum ɗon fof ko hunde nde ponnoɗa wadde an janginowo, mbaɗa feere, jettoɗa jinnaɓe ngel ɗo cukalel, taw aɗa andi, caggal aɗa andi ngel ɗo cukalel ala ko andi taw, ko pongel wallede ngam wawan wallude hoore mum, ɗon aɗa foti wadde nde ɗo taɓande. Kono annene sa waɗani ɗum, a waɗani ko ponnoɗa wadde. Wadde noon ko yiide sukaaɓe ɓe woto ngoppide e sagooji mumen. Ko ɓuri heen heewde wona mettude ɓe hakkillaaji. Alaa, ko wonde ɓe sukaaɓe e waasde wattude hakkille maɓɓe e jaŋde, ɓe njaadini heen goɗɗum, kadi ɓe mbaasi kadi yuurniteede e golle ɗe ɓe ngollata ɗe, haa hokki ɓe e cuusal ngam yiɗde waɗdude heen ko wona heen, so yahde ne fijoya woppa jaŋde, so tardude yettaade, so waasde arde wona ñalawmaaji, ɗum ɗon fof cukalel ngel, taw noon ngel yuurnitaaka, golle magge yuurnitaaka, ngel hulaani, ngel hersaani, waɗde ko ngel wela fof, ɗum ɗon ko ngel waɗata. Waɗde noon aan jinnaaɗo, ittoowo kaalis mum, ina waɗa e ɓiyum gila e koltu, haa e defte, haa e biikuuji, haa e kereeje, haa e ko njooɓaari ko cukalel ñaamoyta toon so yalti récréation. Ɗum ɗon fof ko huunde nde ngannduɗaa famɗaani, waɗde woto suka o bonnu jawdi tan, taw heɓaani ganndal. Taw ganndal omo waawno ɗum heɓde, kono ko kanko haɗi hoore makko, kadi aan e hoore ma won ballal ngal a waɗaani heen, aan jinnaaɗo. Aan jannginoowo kadi, won fodde nde ponnoɗaa waɗde, kadi a waɗaani. En mbiyaani kamɓe fof, kono ko ɓuri heewde e jannginooɓe ngonaa yuurnittooɓe ɗeen geɗe. Kaari ari tan ari, so araani ko haaju mum. So yiɗi yaa taw woni koye fijirde, so yiɗi yaa taw woni ko galle mumen, ɗum ɗon fof wonaa haajam. Min waɗi mi ɗo tan ko jannginde, garɗo moƴƴi, mo araani kadi yo anndir noon. Wadde noon, aan jinnaaɗo aɗa foti waɗde ko poɗɗaa waɗde ko haa timma. So ɗoftude ɓiye, hitaande nde, lebbi jeenayi ɗi o janngata heen ɗi, njuurnitoɗaa ko o janngata ko. So arti, yo tiimo kayeeji makko, yo janngo, yo toppito jaŋde makko, yo wattu heen hakkille makko, yo anndu jaŋde wonaa fijirde, yo anndu jaŋde wonaa mi yiɗi tan, mi naati, mi anci, mi woppi, alaa. Ko huunde ɗoftateende, huunde daranteende, haa Allah hokku ma heen ko njiiloɗaa heen ko, mbaawaa nafde hoore ma janngo, e nafde heen kadi leñol ma, e nafde kadi bannden. Ɗum ɗon fof noon, e ɗum naamni darnde mawnde, darnde himmunde, darnde wondude pellital, mbele waawde heɓɓitaade sukaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum woni ko njiɗnoɗen yettinde hannde e jinnaaɓe ɓe, e jannginooɓe ɓe, e kala poɗɗo wonde jinnaaɗo, nde tinnotoo watta hakkille muɗum e sukaaɓe janngooɓe ɓe. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama. Ko musidɗo mon Bayal Kan, yo Allah rokku en ñallude e jam.